La Paula Daouda Moussa Dia, maire de la commune de Orkadiéré, kono kadi premier questeur à l'Assemblée nationale. Tubado teddudo ko lado horejo leydi ndi son excellence président de la République Macky Sall. Umorade do deka besngu futay ine foyo weltare ine feñe de do jes. Ngal jabungal tuggude soge dindeji. Besngu wuro soge kala e kubal yaltiya ngam jabade maire de la commune de Orkadiéré. Futa fof yewnino o politique mo alday fun. On politique labdo mo aldaye podoje de ngasata politique mo Daouda Moussa waktuji sapo joya ko nden bes wuro soge gile moto jagarta saretaji ha yarobe koyde ngam jabade l'honorable Daouda Dia tagal dum ko nden din werlaji ndegundi tindade damge lemu tugude ogo sincu garba haye sincan sincu garba bes nguden gure kala njaltiya ngam hollirde weltare mo enne on leader mo meda funtude bes ngu futa tagal sincan ko nden on cortège Daouda Dia nati kanele kanara gile sukabe rewbe worbe khayne kanymen kala njaltedin galle kono kadiya ko alday tekere wodere ko lidde Daouda Dia meda do men funtu e waktu sapoy jegom pawdo on cortège jokkingun jillu e nder dam do ko fumi hare wuro sidiya sena palela den gure kala ko litiya ina mbela ina mbeltiya kono kadi ene jona Daouda Moussa Dia ngam leader e nder département de Kane do ko sincu bamambe kanymen kala pirtani on adi ko litiya den weltare den jogi fade l'honorable questeur à l'Assemblée nationale. Tiagal Nendori doko Juli Sama Maelje doko Hamari Kunare. Holidbe sona premier questeur à la kedjo e der berde mam. Ebe no de Juli ya. Ngudbe ngu kala wi ko Daouda Dia yaratani. Kamene be bari goro cholla Tuesday monsieur le questeur hato sare babamu. Do ko wendu bosiabe. To mbotu o gorko dasa. Gile sartaji. Haye pucci cinkadi fofde ko yondude ngal jabungal. Goro chol rewbe kame wor. Kelle bubaji ya ko weltare tigiya jango toyde jesekala. Jabade l'honorable député ko fartange wonande besku bosiyabe e kala ko tari dum kunare bosiya ca gallande kolliti weltare mon no futire nder berde kamen kala ndusi monsieur le questeur ngam notiyade e noddago on final toto Orkadiéré gelleje bureau e on final tournoi mo unira hakkunde Orka foot mo Orkadiéré e damga foot mo Kane hay cegal on final besku Orkadiéré iko tari dum tampaniya e jukkude welnare e nder on stade municipal mo Mamadou Sawanya mo Orkadiéré khamiri pece jama besngu Orkadiéré ina tawe din nokuji ngam kayya weltare mabbe monsieur le questeur bela mabbe sku futa e jabade Daouda Moussa Dia jabungal ngal alday rural kono kayya hay goto yakini nyamita do ko weltare e jabade l'honorable député Daouda Moussa Dia hay so tawiya yeno mabbe sku futa ni nyamita damga kamma tentiniya wonde leader Daouda Dia ala nabe nyamande Harun Dia ko Allah tiddu leydi ko Allah tiddu fuura won yidi jogol mudu fewa elfa bibi tulu sa yada rewa Allah rewa almami afel Harun Dia ko Allah tiddu yeso do mata wala tetwa sen alfa ko Allah wadi yeso ko wala dum metare wadi hande dum Allah holliri dum ila kanel min don ko yomi ngar ba be nudi kato min ngari ko jabungal kadi bi ranni mi gile ko siabe wi wala ene holla ko kanel wadi hone wawi wadde ko burdu wala non kago ko bida bibi aram do bida ranni mi gile Brazzaville wallahi minan min fabi taw mi kala dum o wodane aya o Pini TV hande ko kambe jeydum Pini TV mi adno fof nen darma mi bi Pini TV bismillah mabbe réseau de malam mi bi bismillah mabbe golle Harun Moussa Dia no ko sbira ni serdo ko fo hedo tagal Harun Moussa Dia kambe fo doktibe ha dow teddude hen heddo e makko teggadi yare jasre mudu den non e bay wi ko siabi fellini ko siabi ne fellini hande ko siabi oui Harun Moussa Dia ala mi den so Harun Moussa Dia Pini TV mi do bismillah mon min do bani ndiyam min do bani patti amin jetta Allah ni ran min jetta Harun Dia donc ko hoto Daouda Moussa Dia video wi woni campagne ene hettini do e weyi ko siabi ko wato non ko fenani ko fenani ko do ko ngiro beddo ko ngiro beddo min jabara ndiyam ay beynaji min badara ko weli mi fodo min badara ko Moussa Harun Dia